weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Bakkila kon waktu yoni ha to cankon ɓoggel nder galle ceerno Idi Anna kame ceerno Ahmadou Ath e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men finoɓe nder diwan Bakkila lawol hakkude Bakkila kiidira oɗo saaha hewɓe hen kolliti yogay galleji nani ndiyam ɓe finoɓe yogay diwanuji kolli kulhuli mumen ɗum ko caggal keneli e tooɓo jippiɗi ɗum ko ñande aset jawtuɗɗo henna o to leydi Mauritanie teskama koppiraji coura ɗum ko ñalawma hanki o eɗi dumunaji kala hakkude noksoɗe Nouadhibou hewɓe no namɗo ko jeeyi sawɗi koppiraji catal someleka tambingal kuɓɓam ha ɗo hay konngol taw suwa yaltinde hen to leydi Mali armele ndi holliti yaltini dingiral wolde chef d'état wonande chef d'état islamique Grand Sahara wi kami garde corps muɗum ken tolno 87 kilométre hakkume Meneka nokkuɓeɗo Chamana ɗum ko ñalawma heccanki o ɗum waɗi ma en jaato Guinée Conakry tugnorgal kesal leydi ndi maaro koye hoore lamade duuɓi jeeɗiɗi wonno ko duuɓi joyyi kono kadi ɓooyata suudu sarɗiyankoyru tokosundu siyena ma waw darnede kono kadi général Mamady Doumbouya ene wawi jeeyede ɗin sumgoji joolam jabeeri ma en jaaha toon to Europe nguleki teskama toon jolde lulde faggudu to Espagne Iran ma en jaaha toon to Israël kame Gaza joolam jabeeri ma en jaade musidɗo men Alhassane Oumar Mbooca musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustra jippiɓe e leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde capantati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso halirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Guinée Conakry koko ɓeydi yarude yeeso ɗum ko jillu jagoɗɗo konu mo leydi Sénégal jillu mum toon to leydi Guinée taw ko jillu balɗe ɗiɗi kanko on wonande général Birome kanko on général Ibrahima Diop baɗɗo toon jillu muɗum hakkude makko ya nando makko ɓe mbawi yewtide toon noon toɓɓe kewɗe no fewi ha tenti noon ɓeydude nden kay kisal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ko wona ɗum ko kadi renduɓe ngolɗo hen keerol ha ɓuura kadi wawde wonande tambade hakkude leyɗele ɗiɗi kanko Biram Dioɓe nando makko wonande jagoɗɗo konu mo leydi Guinée ɗum noon koye nandiral wonande renduɓe keerol ngol ene wona 150 kilométre ɓeydude nden kay kisal ɓe dañi toon sifodirde toɓɓe ɗiɗi mantiniɗe ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral nden ka e kisal hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala keddoɗen koye leydi Sénégal sur sarɗeji leydi Sénégal ɓe sarɗiyankoɓe luɗinoɓe taw koye lulde mabɓe nde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hitande nogas e joyyi wonno ko guila jeeɗiɗi lewru mai 2024 ha yetti o ñalawma hande o ko hande ɓe guddi lulɗe mabɓe gam yaade foftorde mabɓe e tawtorede hoore jaggoɗo leydi ndi woni wala mbiyen wonande tawtorede hoorejo gardiɗo sursarɗeji leydi ndi El Malika Ndiaye sarɗiyankoɓe hewɓe noon cuuti toon konngudi muma siftinimo ndeɗo balɗe kala sursarɗeji ndo leydi Sénégal ne wuuli diaw woni toon ko débaji gulɗi diaw ha tedi noon ko fate ñamale ɗe ganduɗa ne ñamdi ɗum o saaha laamu leydi Sénégal ujunnaje 10 milliard woni koɓe ñamli e nder duuɓi joyyi ɗi gonnoɗo hoore Sénégal Macky Sall ñamlino ɓe ñamli ɗum tan e nder hitande feccere hewɓe noon e ɓen sarɗiyankoɓe lundo garti yoɓe kalanɓe ɗe ñamale kala ɗo payi to ɗe naati holkoɓe puɗɗi wadde ala kala konngol gongol deftugol ɗum ko caggal nde ɓe jaɓɓi toon wonande jagorɗo faggudu leydi Sénégal wala mbiyen jagorɗo finance Cheikh Diba onanki nde hocci konngol wo holliti wonande hande o ko Sénégal yahata ko ala kala responsable mo jogui hen jeeyi o responsable caɗele Sénégal koɓe wonnoɓe ɗo hen ɓe kala ko waɗa ɗum ko noon subaka hande o
ndeɗo lulde ko lulde mbaynigu hakkunde mabɓe kamɓe sarɗiyankoɓe ngam yaade ɓe foftode mabɓe bismima hen noona délégation giwɗe toon to leydi Mauritanie to leydi Gambie ha toon to leydi Maroc kala kanko Aissata Tall Sall o ƴetti toon konguɗi wonde jeyaɗo e ɓen sarɗiyankoɓe lundo o yetti o jaari o ruttitedu ngala gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal on président Macky Sall darde mum garɗon e leydi Sénégal o sa Sénégal kala hattima darde muɗum wi noon ko konguɗi oɗo henna sarɗiyanke ko Abdoul Mbow arti ko fati banggue nanngala o jaydenke fofana mo ganduɗa taweteɗo e kaso wo erima El Malick Ndiaye nde accitto o yalta ko ɓuuri yawde yaccade o yaltini en konguɗi kewɗi no feewi hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanki o tawama toon to Espagne o joɗodima hande o wonde huwamo Espagne ɗum noon koye jonde nde ganduɗa ko fati banggue gueɗe faggudu fedde gotago windere taw koye financement ji e haɓade gueɗe yooro e kene ƴellita yogay gueɗe kala ɗum noon koye jonde joɗinde ñalawma hande o taw ko toon to Espagne gaten koye wonande satigueji ɗi Sénégal ɗi mbiyata jegema kamɓe mbaɗi lulde balɗe ɗiɗi nde lulde noon ko lulde kay wonande koɓe kewi wadde kala hitande so ndungu ɓattima aɓe kewi wadde balɗe ɗiɗi ha balɗe tati kay ɓe luulo moɗeɓe kala waɗa listiharuji muɗum ɓe ƴeewa holno ndungu wayi hitande no wayi ɗe gueɗe kala kamɓen jiguema noon ɓe jalti e lulde mabɓe hanki o noon ɓe mbaɗi haalande mabɓe toon to Mbour taw ƴetti konngol mabɓe ko coordinateur mabɓe Aliou Sène o holliti oɗo saabi eri laamu leydi ndi nde rentinta wonɗi booli accident ji ma keewa ha tenti noon lawol Fatick Kaolack Mbour wonande kay oɗo saabi jaltini hen sadakuji poɗɗi waɗede hen ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti ma fitinaji mbat to banggue wonande yonto hakkude me laamu ngu kala ɓe dentina ɗen gueɗe kala ɓe garti kadi e ñaw ma feeña taw ko ñaw mo ganduɗa tampino wono feewi o accident ji ma waɗ mayiɗeli kewɗi ɓe erima hen noon wonande laamu ngu kala ɓe jaltini kadi jiyande mabɓe ko safra ɗum kala ɓe garti kadi e ndungu ngu kame ndemaka kala ene gasa ndemaka ma wa no fotani wade ko caɗele tan ɓe kaali ɓe gatta yañade ɗen gueɗe kala noɓe gowi wadde e kala hitande kamɓe ɓen jegama yaltinɓe konngudi mumen ɗum ko ñalawma hanki o ñande asende wonande kay subaka wuro wiyetengo Ndiayen Mbouloupa Ndiayen Mbouloup noon en tawi nder commune mo Mbouloupa taw koye département Birkilane finoɓe toon ɓe kay moni kala looƴo ne tutire banggue jeeyi sababu noon ko tawede ladde mabɓe he bamɗe ɗiɗi ne kirsa koyeɗe tan e kolce ɗe e guuri ɗi tawa ɗon tewo ne nawa firti noon tewo ko jeeyaɗo ne ñaama oɗo saaha noon andaka noon holɓe ngal baɗal oɗo saaha loskoji kewɗi gudditama hen joom wuro ngo kanko on Moton Ndiaye holliti noon ha ɗo ɓe gandata waɗɓe ngal baɗal kono ɗo saaha loskoji ene jokki e oɗon siffa bato Aline Sitoé Diataya kam woni dartinɗo ya gara mum ɗum ko ñalawma hande o fuɗɗi ɗo e jonte tati wonande kay ɗannotoɓe oɗo bato hakkude Dakar e Casamance fatonde Ziguinchor jahata e oɗo bato jeeyi sababu noon wonande kay ko caɗele technique ngam pewnugol wona haydara goɗɗuma toɓoli kewɗi jippiɗi e nder leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanki o diwan Matam région muɗum ha fayma région de Tamba so tawi ko diwan Matam ɓokkilaje e ko taari ɗum kala ko diƴƴi kewɗe naate galleji ha hewɓe geggi galleji men ɓe erima autorité ji ɗi ne mbawata fabade ɓe rowane ɓe kiiɓino caɗele hikka kadi oɗo saaha asmano fuɗɗima ɓajje tan kamɓe kala ɓe jolima firti noon ko caɗele duminoɗe rowane ɗe ene tijja so renaki hikka ma gueɗe mum kala ɓurto e nder diwan Bakel guure kewɗe kay ko mbi e ndiyam galleji nani ndiyam heewi hen ya gara satti no feewi ha tenti noon pont Samba Yiɗe ene tawi hakkude Bakel kame Kidira on pont koma taƴi tardini noon ya gara no feewi ɓe erima autorité ne mbawata darade hen darde tinde no feewi nde tawno ko ngol woni tan Demba Garire mawde ko mbiyata Toɓo Sama Moƴƴude taw koye ganduɗa ko ƴiwonde mawde lappude ha dañi kay bonnude gueɗe baaɗe ni ɓe kolliti noon so tawi wandini ɓeydi hen ene gasa ma rokkuɓe caɗele mawɗe no feewi jeeyi sababu no ɓe erima laamu ngu nde wata wallude ɓe Sénégal naɓe finoɓe toon to Istanbul Turquie ɓe erima laamu leydi Sénégal kamɓe de ɓe guuri tan ko jeygue
ɓe nguuri ko mettudami kaddam ɗo dariɗa kala police contrôle ngolɗo jaw ene rewna e dow maɓɓe holliti ɗum noon ko ɓen sénégal naɓe finoɓe tona ko ala ɗum ko Fatou Fall duuɓi 16 ne tawe toon to leydi Turki ko holliti kala ɗo dariɗa e beddaji e restaurant ji e booli kala tawata ko police aɓe ene jiilo so tawi kay Turki woni no leydi teddungal hande o wonti leydi kamniri no fewi oɗo sifa Daouda Sow gote commerçant ɓe finoɓe toon ɓe kolliti caɗele ɓe guuri ɗe siftinde moon Bassirou Diomaye Faye yillinoma toon wonno koye octobre 2024 hollitino ma ñawduɗe caɗele kono hande ala ko gasi hen haydara kikiɗe kiiɗo hanki saga futuro ko accident musɗo waɗi e lawol e nder Dakar e hoore muɗum ɗum noon koye Carrefour MG hakkude car mo Ndiaga Ndiaye kame 4x4 danejo kanji natodiri neɗɗo goto noon wasi hen fittano muɗum capantato e jeeɗiɗo mbawi gañade ɓen gañiɓe hen jeeɗiɗo ene tampi no fewi kanko on mayiɗo mo heptinaka noon o nawama toon to hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff enquête aji gujjitama e oɗon sifa gatten koye lamba noon wonande mbir cippirteɗe ɓiteɗe setti oɗo noon saaha yowama duuɓi ɗiɗi o wonta kay gembiɗo ni gewiɗo ni cippirteɗo jeeyi sababu noon ko tumedemo on waɗi doppage ko moddemo poɗɗe hewde doole gam hutorade doole ɗum noon combat hakkude koye Balla Gaye ya taw jogorani haytude ɗumudi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie délégation yeeyoɓe ɓe britannique naɓe puɗɗi jillu men capantati hande e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi gila to galma tan hande ha fayenma goo lewru fanduɗo en ndu woni juillet ma mbaw heddade leydi ndi ɗum ko hakkude mabɓe e jagorɗo jeeygu mo leydi mabɓe holliti ɗum noon ko ambassadeur mo leydi Angleterre woni britannique ko yidde wadde ɓe ngaaluji mabɓe e leydi Mauritanie gam tiggidde ngaaluji kewɗi haalidi Mauritanie wawa gollodirde e Angleterre ngal kadi ɓemtude ko fati banggue calɗi jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala nandiral hakkude Turki kame Mauritanie nde sifande jagorɗo yangara hakkude me nandu mum mo yangara mo leydi Turki ɗum noon hakkude leydi Mauritanie kame leydi Turki cifodiri to fannu yangara lessa kame laaɗe jorɗi weeyo batoji kala muɗum ɗum noon ko yidde ɓeydude o sembe hakkude leyɗele ɗiɗi kala nde sifande laati ko hakkude nogas e jeeɗiɗi nogas jeenayi ñalawma hanki o ɗum waɗi ko toon to Istanbul lamorgo leydi Turki gouvernement mo leydi Mauritanie holliti yonni no fewi nde sifande toon to denduɗi États-Unis d'Amérique hakkude RDC Congo e Rwanda duuɓi capantati hare silti e ɗeɗe sifande ɗe hooreɓe walla mbiyen e jagorɗe mabɓe affaire étrangére ciifiɗe Mauritanie holliti koyɗe mum jaam laatima less beele ɗe gueɗe kala mbawa latade landata wassula e nder conférence wonande conseil de la jeunesse moɓe juɓɓini taw ko ɓe sukaɓe jeeyaɓe ka landa jonde wattude jeegoɓire ɓe erima état mo leydi Mauritanie nde wallata sukaɓe golle gam teskede jonde wasam gollago ene heewi no feewi beele kadi société civile o ɓuura wawde dañde golle ngarɗuɗe no feewi to Rosso toonne kadi autorité ji ɗi doppi toon ñalawma hanki o koyen tolno tonnuji 8 taw ko produit ji ɗi happu men gasi ha laaɓi gueɗe ñameteɗe nder état mo Trarza e tawtorede khalifaɓe dowroɓe ko wayno gouverneur sous préfet woɓɓe kala gam duppugol ɗeɗo gueɗe teskaɗe no feewi happu mum koko gasi e nder leydi ndi Ahmed walla mbiyen Ahmed Samba ko dawriyenke mawɗo no feewi gardiɗo parti justice nangganoɗo guila nogas e goho lewru me ne tawi nder kaso ɓoyata madoroye tribunal ji ɗi Nouakchott ɗum no wonata ko alkamisa paaɗo ɗum ko caggal nde o yaltino konngudi makko musɗi faade hooreji o leydi ndi ngol konngol noon autorité ji leydi ndi jiiɗi ɗum ko jennol ñawore makko noon jogori latade ko nogas e goho walla mbiyen ni wonata ko ñande alhamisa paaɗo o so tawi kay jomiraɗo haaji tato gollotoɓe ɓen gollotoɓe e laaɗa ndi wawa ka Mauritanie Airlines nangganoɓe toon to Casablanca leydi Maroc hen goto ko pilote ne wonde o test en ɗiɗo ɗum noon ɓe nanguira ko haalis jonɗo no feewi wonande wadde devise e nder avion ɗum noon ko yaɓɓude kuule leydi Maroc
to bange wonande jaɓani fiscal to bange douane jeyi saba e nanga ɓennina ha toon e juuɗe autorité ji ɗi Casablanca gilne noon koye haala wonno caggal nde ɓe dumba o saaha ɓe jooɓi amende koye mbawi ɗaccitede taw koye dow ngal kaldigala Nouakchott Nouadhibou teskama kuppiraji courant tentino ñalawma hanki kurɗo ha tenti jamma catal Somelec tambi ngala kuɓɓam leydi ndi hay konngol goto yaltinani hewɓe finoɓe eɗe gure ɗiɗi mawɓe kolliti caɗele teskiɗe kay ha ɗo henna hay konngol gotol feeñani ngam andude ko jeeyi sababu ɗiɗo henna kuppiraji kala jeheten ko haton to kay hayɗi hôpital mo kay hayɗi Houley Ba ko sage-femme ngarɗuɗo gandal keftinaɗo e fannu sage-femme yagalla hanki o wonino koɗo radio Layma noon o dañi tigui yaltino konnguɗi baɗɗi fayida ko fate safa ɗum ko caggala ndew bisma e radio babaɓe o atte yañade sage-femme so tawi woni newiɗo kumpitiɗo bawɗo jaɓɓade o debbo garo safrade o debbo dogata safare hewɓe noon so tawi ne dogane gasa taw ɗe gueɗe laate mumena kono mo wasiyo rewɓe tan nde garata kala saaha ɓattito dispatché hôpitaux ji ɗi ɓatto sage-femme uji ɗi omo yamira kadi omo esio ɓen sage-femme uji kadi ɓurata jogade konnguɗi juɓɓuɗi faade ɓen safrotoɓe ha moni kala ɓuura suusde cafrowo ɗum o daña haaldude ma keɓa haqqille muma ha mbawa safru ɗum no feewi woni Houley Ba ton to kay hayɗi hanki koye radio babaɓe ɗum uddi compital men ɗemgal pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto Sahara occidental wiya polisario ena bombunoɓe rokketaji men faade wuritego Esmar ne tawe nder leydi Maroc waɗani mayde ni gañiɗo kono bonni matériel seeɗa ñanno gasi jeeɗiɗi nde wonno ko waɗa ɗum ko noon armée royal mo leydi Maroc kañumne weddima dornaji mum wawi derguidde oto mo ɓen gonno mbare mabɓe noon mbarmini e mabɓe hewɓe no fewi taw ko polisario en umminnoɓe nde ɗon fiyande paaɗen ko to leydi Mali sembeji ɗi ndi nogas jeetati canguiɓe kolliti kamɓe armée leydi Mali e nder diwal mo Sogo ɓe teɓɓiti toon ngandi mawdi no fewi on chef d'état islamique Grand Sahrawi ko on tigui ɓe jooɓi fittamde wonde garde corps mum nokku biyeteɗo Acham nokku biyeteɗo Cham noon kene foto wonde nokku biyeteɗo Chaman kene foto wonde 37 kilométre hakkude mi Ansogo wi noon ko état major général armée leydi Mali to Ansogo communiqué armée leydi Mali holliti hewɓe joguiti maɓe gonoy 11 ɓe joƴƴini armée ji mabɓe ɓe tottiti koye mabɓe poste armée leydi Mali région de Fama walla mbiyen armée leydi Mali mo Fama ɗum noon waɗi ko noko biyeteɗo Lelohiye noon wo tawete koye nder cercle mo Ansogo hen goto noon mawɗo ko Aboubacar Ibrahima on noon woni chef o mawɗo ne wonde Adama Moussa kame Souleymane Al Bouchiti ne wonde Abdoulaye Ibrahima Mohamed Ibraka ene wonde Amadou Barahim maɓe jarnoɓe gonoy 11 joƴƴinde armée ji men taw ko jeenoɓe e pelle joguitiɗe Abdoulaye Maïga ko général kam woni hoore jaggoɗo leydi Mali hande woni tawe to Séville en tawi nder leydi Espagne gam tawtorede conférence ko fate faggudu ɓamtare o lomti noon ko hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta taw ko jonde wattude nayi ɓiire o yettima toon jaɓɓimo to boolaɗi diwoje ko ambassadeur mo leydi Mali kame délégation mum timmuɗo to leydi Guinée Conakry paɗen wonande général Mamadou Doumbouya jaɓɓinoɗo ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru taw ko nde deftere wonde constitution ko fate kesso pula wi noon hanki o e nder conférence mum ko Dansa Kurma woni gardiɗo Sénat walla mbiyen gardiɗo CNT suudu ndu sardiyeji o holliti hanki o wonande hen mofti e nder nde deftere ɓeydude mandat duuɓi hoorejo leydi wonno ko duuɓi 5 watti e duuɓi 7 beele jomum ɓuuri wawde gollade o holliti enen nde tiɗɗe e nder deftere nde général Mamadou Doumbouya ene wawi ƴamde lefol laamu e nder nde hitande ene jiiya kadi e nder deftere hene toon darnude suudu sarɗeji tokosuru ndu hinde Sénat ene wondi kadi gueɗe goɗɗe kala ko heddi ko noon Mamadou Doumbouya so holliti ko candidat
gede kediɗe kala ma cakte ɗon e référendum wonande waɗoyde ko fate wargoji bannoɗi nogasi jeetati lewru septembre 2009 ñande asen nde walande ɓen waranaɓe e ɓen jayyaɓe boomaɓe waɗoɓe viol kala kuccodiri e presse ɓe kolliti laamu ngu hollino marokuɓe ɓosorde e damorde mabɓe ha ɗo de haydara ɓe jiyani te ɓe guuri ko caɗele bonde he maɓe fellanoɓe walla gañaɓe walla ɓe terɗe guitta kala min nana jooɗi haydara pewnani ala ko mbawi teno ko joomen galleji ɓe erima noon nde ɓe mbawata wawde faabede e ɗeɗo henna gueɗe beele ɓe mbawa kamɓene huccande gueɗe mabɓe kala to Niger ko jamburen ɗiɗo mbara ene wonde gardiɗo taw kadi ko pelle joguitiɗe ɗum waɗi koto torodi ñannogasi jeenayyi hanki o ɗum noon koye attaque ɗe pelle joguitiɗe mbanno e ñiɓirde koñinkoɓe e nder région de Tillabéri taw waɗɗani torodi holliti ɗum noon ko chef d'état majeur général armée leydi Niger waɗɗani keerol hakkuɓe Burkina Faso ɓe kolliti ko jamburen ɗiɗo mbasi pittali men koto kamɓe armée leydi ɓe dartima nden fiyande ɓe teɓɓiti chef joguitiɗo armée goto jeeyaɗo eɗen pelle wannoɓe toon jango mumena to Togo seppoji baɗɗi toon balɗe tati nogasi jeegom jeeɗiɗi jeetati cimtol ngol pelle darniɗe haqqe innamade jaltini ɓe kolliti mayɓe jettima jeeɗiɗo kono laamu ngu holliti ko tato walla ni ko ɗiɗo jiyani kumba e ndiyam holli ɗum ko gendarmerie ko waɗa ɗum ko noon laamu ngu yalte deƴƴirmum ɓe kolliti addi ɗe mette caɗe e ɗiɗon fitinaji ɗi seppoji kala ko haala iwka caggal leydi Togo ɗum jeeyi sababu guiltom fewja kono ɓe kolliti ɗe gueɗe ɓe jaɓata nde ɓe jaɓata janggo ten mabɓe daro rende leydi ndi gila bone nadde e nder leydi ndi to Cameroun guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeeɗiɗi o yadno koye Paul Biya kanko gardiɗo landa UNDP mo ganduɗa koko dartinno gueɗe mum kala tawtoyi Paul Biya oɗo sa acciti gollal mum to Paul Biya o ummini parti makko ɗum ko nde waɗi congrès mawɗo no fewi to palais de congrès to Yaoundé o holliti ma o jeye sumgoji octobre 2025 woni Bello Boba a Maingari holliti kankone ma o jeye ɗi sumgoji o saaha ɗiɗo jalte Paul Biya o Paul Biya mo ganduɗa kañumne ko candidat e ɗi sumgoji tijjaɗi wadde o gorko mo duuɓi laamiɗo ken toon e duuɓi capanɗe nayyi ko fawi leydi Cameroun hannde ne jokki yidde ƴamtude lefol laamu to Tanzanie hoorejo leydi ndi woni Samia Suluhu Hassan o holliti fandare ko derguidde sursaɗeji leydi ndi ngam heɓanade sumgoji tijjaɗi ne gasa wonata ko capantati août kono haɗo ala happu taw gandaɗo hen tigui rigui to Côte d'Ivoire gendarme ɓe jeeyo nangganoɓe to kerola hakkude leydi Côte d'Ivoire kañum Burkina Faso tawni naati e Burkina seeɗa e wiide VDPN taw ganduɗa ko ɓe wallidiɓe armée leydi a Burkina Faso ñannoga seggoɓe nanggano ɓe ɗaccitama kamɓe kala ɓe garti e koreji mabɓe e nder leydi a Côte d'Ivoire commentaire goto noon Abidjan suwa yaltiniɗum to Iran ɗaɓɓiri loni nde loni heɓtinta Israël e États-Unis d'Amérique kañumen jeeyi sababu guerre mo balɗe 12 pelɓodiral bongal bannogal hakkude Israël kame Iran dartingal guila nogas e nayyi nduɗo hen lewru kono Iran holliti hoolaki hannde nde sifande jaam ɗum jeeyi sababu kamɓene aɓe darti no feewi kala ko wawi kewde koɓe heeɓiɓe Israël ñawore Benyamin Netanyahu o hoore jaggaɗo leydi ndi ɗaɓɓunoɗo yo ñawre mum dirtina ɓayde woni koye gueruji hakkude Palestine hakkude Liban hakkude Syria hakkude Iran nde dirtinde Donald Trump hollitino ɗum wonde tribunal ji ɗi a Tel Aviv jaaɓi dirtinde ñawore makko fonnode latade hande ha ɗiɗi lewru fandu ko fate mbuñari ken tolno e duuɓi 5 dirtinama haadi o saaha Europe wuuri ko nguleki mawki no fewi Italie Portugal Espagne syndicat ji kewɗi noon ken tolno e 17 wuuro mango ɓe dokkiri kay foftere haysoko waktuji daɗɗi ko fate golle dottaɗe ngam teskede nguleki e hulede cumuli mawɗi woto wadde yoga e banggueji Palestine jeeɗiɗo mbara subaka hande o taw koye frappe israélienne e nder Gaza e hoore muɗum yoga e leeɗe kay mbawi derguitede taw waɗi ɗum ko armée leydi Israël. Alassane Oumar Mbothia mi salminima.
en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawri men ɓurtentude e joolam jaɓeeri e ñalawma hannde o puɗoɗen ko leydi France toon de ene wayno e kala saaha taw kaddi ko aɗa joɓa wona e ɗen proposition ngaji wonde loi taw kadi ko fate e waylo audiovisuel public ɗum noon e oɗo ñalawma hannde o ma yetto jakka guinde mabɓe wonde ñalawma altinare 3 lewru korse 2025 nde tawno wonde oɗo texte kanko dey ene wayno dey ko gouvernement o ene yiiɗi tigui wonde kadi kono o wawa kadi kono rewnede ɗoɓe jiiɗi rewnude ɗo de kono noon ene wayno dey uññinama taw kadi ko gauche ñiŋi ɗum no feewi e ko ngal ɗon baɗal ngal ɗeɓe mbaɗi ngal ɗo ko leyɗele dendude Amérique ene wayno dey gardiɗo toon leyɗele dendude Amérique ɗe hono Donald Trump kanko de o yaadani e ko kay e projet biyewo kay ene waɗe e dow keeki on taw kadi ko Ben Netanyahu ɗum ko gardiɗo leydi taw ko toon to Israël ene wayno kanko gardiɗo hono leyɗele hono dendude Amérique Donald Trump kanko de o wi ñande asatare ɓennuɗo nde ko yaadani kay e wiide wonde ko laamu gonko toon to Israël ali ene rewna kanko gardiɗo hono jagorɗe taw Israël wono Benyamin Netanyahu ɗum no de o wi wonde o yaadani e ngal ɗon ndeɗon yiyande ɗum noon waɗi noon kanko noon Ben Netanyahu amo weltini Allah caggal ɗum weltinima kadi o yetti gardiɗo hon leydi tagal leyɗe dendo Amérique gam jaggantemo kadi koyngal ɗo ene wayno ko Ukraine gardiɗo hono leydi ndi wono Vladimir hono Zelensky wawi hono wadde sifande ñande alatare 29 lewru korse 2025 taw ko décret ko fati noon e wawde kay wiide wonde ene itta toon to Ukraine kadi ko convention international taw ko bannoɗo ɓe kay hannoɗoɓe wadde taw ko minuji taw kadi ko fatude e ɓene o yimɓe ɗum noon toon to Ottawa ene wayno oɗo saaha noon caggal kay duuɓi tati ko leydi Russie ene kadi naata e leydi mabɓe ndi ene waɗa toon gueɗe bonde ɗum noon kamɓe nde ɓe mbi wonde kamɓe sa ɗen taki noon ɓe mbatta hutorade wona e ɗeɗon gueɗe Iran justice iranienne waɗi ɗon caggal kay nde waɗi kadi kamɓe ɗo wittu mabɓe ɓe mbi 75 ɓen ruttiɓe e jomum en caggal kay nde keeɓi farapuji woni taw kadi ko jananɗe janguji taw ko leydi hono Israël wanno e mabɓe nde ɓe mbi no ɓeɗo ɗon ene leydi Israël yooɓi tan ko pitali ɓen wonnoɓe e dumbirɗi kadi e hani e ɓen renanoɓe wonɗi kadi dumbuɗɗi hani e aranoɓe salminde ɓen kala mbawi taw kadi ko ɓe capanɗe jeeɗiɗo yimɓe goɓe ɓen mbawi kadi ruttade jomum tawno rendini kadi koɓe kalɗen ɗo ɓeyete bandiraɓe musidɓe tedduɓe e ɗum noon hettoroɓe Ayawu TV ko ɗo kalɗen e kumpital men e joolama jaɓeri e ñalawma hande o ɗum no Sar Abdoulaye Sarr ko ɗo de kalɗen yo jaam jogomon wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbodji Korko Moussa Ndogo ngam weltare Ayawu TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi joolam jabberi ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena.